Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka radio Laawol Kisal ɗo, nokku kala ko hikkorɗon e leydi Allah subhanahu wa taala nde. Haray no anndirɗen non, haray e jumaaje ɗen hiɗen mari fottugol ɗo enen e seehuɓe men tedduɓe, e inviten seehuɓe men ɓe ara ɓe yewta en fii ko yowitii e diina men kan, ko honno ɓeydirten e diina men kan. E haray ko on ɗo leer woni hewti, haray hannde kadi ɗen inviti seehuɓe men tedduɓe hikkoranɓe en Lagine, e tawayɓe na première fois on ni woni ko ɓe seeni ga, ɓe seeninoke ga, kamɓe kadi ko tinniiɓe fota ko wona seeɗa. En torike Allahu subhanahu wa taala on yo Allah windan ɓe baraaji ɗin, waɗana ɓe ka mandake maɓɓe ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. Haray ko seehuɓe ɓen fow annduɗen, haray ko Oustaz Ahmadou Diallo, e Julde Diallo, miñiraaɓe Oustaz e Julde Bañan Technologie on, en fow ɓen ɗo eɗen anndi ɓe. Jara jooni ko présenté ɓe panndi, haray eɗen anndi kadi kamɓe udditi e ngal ɗo duɗal inneteengal Suudu Malal, ko ɓe woni tafsirde Qur'aana ton, hiɓe udditi YouTube muɗum kadi, haray ɓe wakkili fota ko wona seeɗa, yimɓe ɓen kadi no nafitorde fota fota ko wona seeɗa. E haray ko kamɓe wonani en hannde ka ligne ɗo, e min Fatmata Diallo, kañum ma e Mouhamadou Aliou Bari e Alpha Oumar, e Oustaz Abdallah hannde haray hiɓe ɓe raati tere maɓɓe on, haray ɓe hewtitoyaali ka taho, haray ko ɗum ɗon waɗi, haray no gasa ka fin, ɓe tawi hara ɓe hewti, ɓe tawtoya en ɗo, inchallahu. Sina ɗum haray en jokkay ɗo bi iznillah. E haray no anndirɗen noon, thème men on kadi haray ko fii tinnagol e diina kan. Donc haray ɗo en alaa juutinde, en acciday ustaaji ɓen e micro, inchallah. Haray en inniiɓe ko saɗi ko tooli ustaaji en, haray min jonniti on micro on ɗo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko adii kon hiɗen yetta mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, neeminirɗen ka ɗo diina. Ko tawata ko neema jeyaaɗo e ɓurɗo e mawnude e neemaaji ko kanko Allahu on o neeminiri en. Kanko Allahu ɓannginanɗo en e nde ɗo deftere makko teddunde, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wondema o tagiraali jinna kañum e neɗɗinke, si wanaa fii yo ɓe rewu mo kanko Allah. Haray hiɗen jarna mo, weltanoo mo kanko Allahu, yo ɗo neema mo neemini en. Hiɗen toroo mo yo eltu en e waawugol rewugol mo kanko Allahu on no o yiɗiri e no o yarlori non. Haray si ɗum gasii, hiɗen du'anoo Nulaaɗo meɗen on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wondude e sahaabaaɓe maɓɓe, e kala ɓen, e ɓeynguure maɓɓe, e kala ɓen jokkirɓe ɓe kadi e laawol moƴƴol ngol haa ñalaande njoddi kuuɗe. Si ɗum gasii, hiɗen jarna weltanoo kadi haray baabiraaɓe meɗen, e neeniraaɓe meɗen, e karamokooɓe meɗen, newɓe en needi Islaam, janni en kadi kaa ɗo diina. Hiɗen toroo Allahu on yo yoɓ ɓe njoddi ɓurndi e moƴƴude. Faatiiɓe maɓɓe ɓen, yo Allahu on yaafo ɓe, o yarloo ɓe. Wuuruɓe maɓɓe, yo Allahu on hokkidu en e maɓɓe balɗe cellal e diina jaɓaaka e ngurndan newiɗan. Si ɗum gasii, haray hiɗen jarna weltanoo kadi nde ɗo mojobere meɗen Laawol Kisal, mojobere nde tawata hino walliti moƴƴa e fii darnal kaa ɗo diina, hino huuwondireede huuwondire labaaɗe e fii ɓantugol kaa ɗo diina meɗen, wondude karamokooɓe meɗen wonaaɓe huuwondireede e nde ɗo mojobere, haa hewti kañum ɓee ɗo banndiraaɓe meɗen e musiɓɓe meɗen wonɓe e oo ɗo radio. Haray hiɗen jarna ɓe, hiɗen weltanoo ɓe, ɗen toroo Allahu subhanahu wa ta'ala ɗii ɗo golleeji moƴƴi ɗi ɓe woni e waɗde, yo Allahu on waɗan ɓe ɗi ka mandake maɓɓe moƴƴo. Si ɗum gasii, hiɗen jarna, hiɗen weltanoo kadi denndaangal mojobe diinayankooje goo, e jarnugol weltanagol huuɓitungol, e hiɗen hertina jarnugol ngol e weltanagol ngol haray nde ɗo mojobere, e Suudu Malal, kañum ma e hooreeɓe duɗe wonɓe e Suudu Malal ɓen fow. Ɗum gasii, hiɗen jarna, hiɗen weltanoo denndaangal heɗiiɓe en, foti ko duhiiɓe, foti ko suddiiɓe. En toroo Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on waɗu ɓe haray faamayɓe ko wona yewteede kon, huutora ko ɓuri moƴƴude e muɗum kon. Haray no ɓe ɓannginirani en non, haray yewtere meɗen nden ɗo hannde, no gelorɗen non, ɓaa kaa ɗo diina haray ko huunde yaajunde, ko tawata fii muɗum fow yewtotaako e saa'i gooto e jonnde wootere e nokku ngootu. Haray hiɗen suɓii ɗo toɓɓere nde jogiɗen anniye yewtugol seeɗa e muɗum, ɗum le haray ko fii tinnagol e ɗee ɗo dewe. Fii anndintingol jamaa on no ɓe tinnora e no ɓe yaccora, no ɓe wakkilora fii ɗee ɗo dewe ɗe tawata ko sabu majje woni ko tagiraɗen. Haray ko fii honɗum no waɗi si suɓiɗen nde ɗo toɓɓere? Ko sabu ndaarande yaasi mo fewndi-ɗen on hannde, si en taskike, en ndaari, en taway haray no woodi buy e meɗen ɓe tawata hino welsindii e ɗee ɗo dewe. Soit ɓe welsindoo ka ronkugol ɗaɓɓugol faamu ɗee ɗo dewe, maa ɗum tawa hiɓe faami ɗe, kono ɓe ronka wattande yila, ɓe ronka tinnaade e fii tottugol ɗee ɗo dewe. Haray ka anndintingol jamaa on ɗum, nde tawde lislaamu meɗen on, diina meɗen kan, hino yamiri en anndintindirgol hakkundeeji meɗen, sabu no heewi ko woɓɓe e meɗen yejjitata piiji goo ɗi tawata ko ɗi haanaa yejjitude, haray ko ɗum waɗi si suɓiɗen ndee ɗo toɓɓere. Sabu hino nawi ɗi moƴƴa hannde, si en taskike en ndaari yaasi on ka fewndi ɗon. Piiji ɗi tawata hino puyɗina en ɗin, heewi e yaasi on haa feƴƴitii. No woodi buy ɓe tawata hara tanji maɓɓe ɗin, ngurndan maɓɓe ɗan, wakkilaare maɓɓe nden, fayda ko ɓe ɓuri e dolnorde, ko fii oo ɗoo aduna, bi maanaa ko fii ɗaɓɓugol nguure, fii ɗaɓɓugol ko ɓornoo, fii ɗaɓɓugol ka hoɗa, tawa ko ɗin piiji ɗon ɓuri ɓe maapinde, ko ɗin piiji ɗon ɓe ɓuri e jokkude. Haray ɓe tertii ko ɓe tagiraa fii muuɗum kon, hille Allahu subhanahu wa ta'ala o ɓanginani en wondema ko o tagiri en, o tagiraali en hay fus si wanaa fii yo en rewu mo. Ko haanani neɗɗo on, ko yo jogito dewal ngal, o hikkina ɗum ɗon yeeso, o gollora hannde kadi non piihoy goo, kala ko tawi hejjanay mo e ɗum ɗon. Kono so tawi woni o hikkinii golleeji aduna ɗin yeeso, tawi dewal ngal ko yo o waɗor si hejjii, haray ko faljere moolanaande. Ko ɗum waɗi haray ndaarɗen tawɗen haray no haani ko anndintindiren ko yowondiri e ndee ɗoo toɓɓere. Haray ɗen toroo mo non kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, yo o hawrindin en e ko o yiɗi o yarlii kon, o waɗana en ndee ɗoo golle ɗaɓɓirɗe yarluyee makko on kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, o waɗana en kadi nafoore e muuɗum. Si wi'e ɗum haray ndee ɗoo toɓɓere fii no welirana en faamugol, haray ɗe waɗi nde ɗoo pecce nayi ko tawata en yewta e muuɗum. Haray feccere aranere nden ko anndingol en tawo ko honɗum wi'etee tawo dewe ɗen. Sabu ɗoo en tinno e majje no haani ko annden tawo ko honɗum woni ɗum. Si iwtee ɗum haray, ɗimmun ɗum haray, yewten fii importance ɗee ɗoo dewe, kañuma e sartiiji sellugol dewe ɗen. Si ɗum iwii, haray toɓɓere tammere nden yewten kadi ɗin piiji ɗi tawata ko arayɗi bonnugol ɗee ɗoo dewe, si tawii wonii ɗe waɗaama. Si ɗum gasii, aranen non haray toɓɓere nde faandiɗen nden tigi tigi, ko ɗum woni tinnagol e dewe ɗen, ɓannginen haray ko honno haanuɗen tinnorgol e ɗee ɗoo dewe, ko tawata faamugol ɗum ɗon ngol hino lanndii faamugol ɗiɗa taho, ko ɗum welanta en fii faamugol ɗum ɗon. Haray ko, inchallahu, ko ɗum jogorɗen e anniye haray waɗugol ndee ɗoo yewtere e nder ɗee ɗoo toɓɓe. En torii Allahu yo newinan en ɗum, o hawrindinan en sawaaba e muuɗum. Haray ka toɓɓere aranere, wi'ɗen ɗum haray ko fii anndugol ko wi'etee ɗee ɗoo dewe kon, sabu haray ko si en anndii ɗum ɗon si waawen tinnaade e majje. Haray ɗee ɗoo dewe, si en ndaarii wano ko Aaraɓe inna al ibadatu, al ibadatu, ɗum ko jam'u al ibadatu. Si ko dewal gootal ko al ibadatu, si ko ɗe buy wona al ibadatu. Haray non ɗum ɗoo, si en wi'i en yewtu ko honno faamirten fii ɗum ɗoo, haray no jogii ma'ana tediren ma ka luga, no jogii kadi ma'ana tediren ma ka shari'a, tediren ma ka diina. Haray karamokooɓe meɗen ɓen ko non ɓe anndinirta en piiji ɗin. Si en ƴettii e piide misal wano julde, si en innii ɗoo assalatu, hiɗen anndi ɗum ko julde. Bi maanaa ɗum, so a lanndike Aarabuujo nii tun mo tawata o anndaa fii Lislaamu hannde, o anndaa fii Lislaamu janngo, aaden Aarabuujo nii tun, ko Aarabu on tun o anndi. So a lanndike mo ko honɗum wiyetee assalaatu, ko o wi'ay ma wonndema ɗum ko addu'aa'u, ko du'a, bi maanaa ko toragol. No wayi enen tigi eɗen anndi wona ka français ni ko wiyetee kon la prière, ko non woni e wi'irde julde nden. Kono so a lanndike ɗoo jooni goɗɗo hara ko français maa ndan o wolata, e tawa o anndaa fii Lislaamu few, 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 ko honɗum woni la prière, ko yetto ma ɗum ko jeejugol, ko toragol jeeja, ko ɗum o wolnay ma fii mum, ko ɗum ɗon haray o anndi. Amma non si ko annduɗo fii Lislaamu tigi, so a lanndike mo ko honɗum woni assalaatu, a lanndike mo ko honɗum woni la prière, ko honɗum woni ndee ɗoo julde, o yetto ma wonndema ɗum, ko ɗum woni tugalal ɗimmal ngal e tugaale Lislaamu ɗen, o jonna ma détail ji muɗum ɗin, wonndema haray julde nden non toon waɗu julɗe jowi farlaaɗe e nder 24 heures on, o addana ma détail ji ɗin non fof, haray hannde kadi o naata e muɗum. Haray ɗoo kadi so en ƴettii ɗoo ko wiyetee kon al ibadatu, teliren ma ka haala tun, bi maanaa ka haala tun, so a lanndike e neɗɗo Aarabuujo e misal mo tawata anndaa fii Lislaamu ko honɗum woni al ibadatu, ko yetta ma ɗum ko at-ta'atu, ɗum woni ko ɗoftaare, wal khudu e yankinaare, wa tazallul e jippintingol hoore muɗum. Ko ɗum o yetto ma maanaa muɗum. Ko ɗum woni haray awa, teliren ma ka luga, ko wiyetee dewal ko jebbilagol, bi maana ɗofto, jippina hoore muɗum. Amma tesremma non ka sharia, tesremma ka l'islam, haray ɗon e karamokojo ɓen no addi maakuuji buy e teliremma addangol en ko honɗum wiyetee al ibada, ɗum ni ngal ɗo dewal. E raɓɓinɗinoto tun e muɗum, haray wano ɓee ɗo karamokooɓe tedduɓe, ko ɗum woni Ibnu Taymiya maakiri non e oɗo risala maɓɓe, Al Ubudiyya. Ɓe maakani en ɗo wondema al ibadatu hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al aqwali wal a'mali al batinati wal zahira. Ɓe maaki wondema haray ko wiyetee al ibada, ko wiyetee dewal, ko innde nde tawata hino mofti kala kon ko Allahu subhanahu wa ta'ala yiɗi ɗum, o yarlii ɗum immorde e konnguɗi e golleeji, foti ko wirniiɗi, foti ko feeñuɗi. Hawtindirgol ɗum ɗon fow, haray ko ɗum ɗo wiyetee al ibada, ko ɗum wiyetee dewal ngal, bi maana denndaangal konnguɗi, denndaangal golleeji, foti ko keneyankooji, foti ko gunndooyankooji, ɗi tawata kanko Allahu subhanahu wa ta'ala himo yiɗi ɗi, himo yarlii ɗi. Ɗum wiyetee al ibada. Ma wano woɓɓe goo kadi maakiri non, ɓe maaki wondema hiya ɗum ibaratun amma yajma'u kamalal muhibbati wal khudu'i wal khawf. Woɓɓe kadi maaki wondema haray ko wiyetee kon al ibada, bi maana konngol moftungol denda, moftungol e timmugol giggol, e timmugol yankinaare, e timmugol kulol. Bi maana koko hawtindiri hattirde e giggol, hattirde e yankinaare, hattirde e kulol. Ɗii ɗoo tati, hattirde e majji on ka fotti ɗon, wondema ko ɗum woni al ibada. Haray ɗum ɗoo ka raɓɓiɗinagol ko jeyaa ɗum e konnguɗi, ko tawata karamoko meɗen ɓen hino firtani ko wiyetee ko al ibada, bi maana ko wiyetee dewal ko. Haray noon ɗee ɗoo dewe, no gelorɗen noon wondema haray hiɗe jogii nooneeji, nooneeji e sertuɗi. Haray karamokooɓe ɓen hino mooɓindirani en ɗi, e waɗani en ɗi nokkeeli tati, maana waɗi groupaaji tati, kañum ɗee ɗoo dewe. Groupe arano on, koko ɓe inata kon ibadatun qalbiyya, bi maana dewe ɗe tawata ko wonɗe ka ɓernde. Ɗen ɗon dewe ko ɓernde nden woni ko watta ɗum ɗon, ko ɓernde woni ko jeyi ɗum ɗon. Ɗum ɗon na hunnduko jeyi, wonaa koyngal, wonaa junngo, wonaa ɓanndu luttundu. No jeya ɗum yiɗugol mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, maa ɗum yiɗirgol fii makko kanko Allah, maa ɗum hoolorgol mo kanko Allahu on, maa tuubugol ruttoo ka makko kanko Allah, maa jortagol, ko ɗum woni tanƴinagol heɓugol yaafuyee makko on kanko Allah, maa heɓugol yarluyee makko, e ko nanndi e sifa ɗii ɗoo piiji, e fiɓugol anniye on, anniye on ka dewe. Ɗii ɗoo fow ko golle ɓernde, ɗii ɗoo fow ko, ɗum ɗoo fow ko dewe, ko tawata ko ka ɓernde woni, ɗum ɗon na hunnduko kon watta ɗum ɗon, wonaa tere heddiiɗe ɗen watta ɗum ɗon. Groupe ɗimmo on ko dewe ɗe tawata ko dewe ɗenngal, ko tawata ɗen ɗon ko ɗenngal ngal woni ko watta ɗum ɗon. No jeyaa e muɗum haray janngugol Alqur'aanaare nden, maa ɗum jantagol innde Allahu, maa ɗum waɗugol astaghfirullaha, e waɗugol du'aa'u, fewtugol mo kanko Allah toroo mo. Ɗii ɗoo fow haray ko dewe, ko tawata ɗum ɗon ko ka ɗenngal woni, e goɗɗi goo kadi ko wanaa ɗii ɗoo. Iwi ɗum groupe tammo on haray ko ɗee ɗoo dewe ɗe tawata ko dewe, ko tawata ko ɓanndu ndun, bi maanaa ko tere heddiiɗe ɗen woni ko waɗata ɗum ɗon. No jeyaa e muɗum haray wano ndee ɗoo julde, ko wano non oo ɗoo hajju, ko wano non waɗugol jihaadi, ko wano non hoorugol, e ko nanndi e sifa wano waɗi, ɗii ɗon fow haray ko golleeji ɗi tawata ko ɓanndu ndun woni waɗde. Hay so tawi haray no jillori nder ton ko hunnduko kon kadi waɗata, e ko ɓernde nden waɗata, kono haray ko ɓuri feeñude kon, ko ɓuri yaltude kon e majji, haray ko ɓanndu ndun woni e waɗde. No takkoo ɗon dewe yowondirɗe ɗen e jawdi. Nde tawde haray ndii ɗoo jawdi ko ɓanndu ndun woni ko kasbi, ko ɓanndu ndun woni ko yanngani haa ndi heɓi. Haray dewe yowondirɗe e ndii ɗoo jawdi kadi hino bakee toujours e dewe ɗe tawata ko ɓanndu ndun woni e waɗde, no jeyaa e muɗum oo ɗoo zakka, maa ɗum iɗi waɗugo sadaka ɗee ɗoo jawle e ko nanndi e muɗum. Ɗum ɗoo fow haray ko dewe ko tawata ko ɓanndu ndun. Haray ko ɗii ɗoo groupaaji tati, bi maanaa ko nii kan karamokooɓe ɓen haray ɓe waɗani en ɗee ɗoo dewe, nde tawde haray ɗe ɗuuɗi, ɓe senndiri ɗe nii, ɓe classiri nii e ɗii ɗoo groupaaji tati. Haray si iwti e ɗum, haray hiɗen etoo faamugol kadi hannde kadi ko senndindiri non ɗee ɗoo dewe, kañum e golleeji heddi ɗin, sabu golleeji ɗi neɗɗo woni gollude ɗin fow, wonaa fow woni dewe. Haray himo gollude dewe, kono mo gollude golleeji goo kadi ɗi tawata ɗin ɗon wonaa dewe. Ko ɗum ɓe innata kon al muamalat, maa ɗum al adat. Piiji ɗi tawata ko huuwondire, hakkunde jamaa on, maa ɗum aadaaji, fina tawaaji ko jamaa on woni e waɗde. Haray ɗee ɗoo dewe en ɓangini ko honɗum woni ɗum. Amma kala golleeji hedditiiɗi ko tawata ko yowondiri e golle huuwondiral hakkunde neɗɗo e neɗɗo, ko ɗum wiyetee almuamalat, no jeyaa e muɗum wano ko wiyetee desal ko, no jeyaa e muɗum ko wiyetee ngeygu ko, yeeyondirgol, no jeyaa e muɗum ko wiyetee luwaasi. E ko nanndi e sifa no waɗi, ɗiɗo fof ko piiji ɗi tawata ko golleeji wonɗi hakkunde jamaa on, fii no ɓe moƴƴinira nguureeji maɓɓe ɗin, ko ɗum wiyetee almuamalat. Haray ɗiɗo, kañum neɗɗo on, wonde a taway ko ɗum ɗa o jokki, wonde tawa ko ɗum ɗa o jokki, haray ngurndan makko on ko hakkunde ɗiɗo woni e yiilaade. Kono haray no toon toɓɓe ko haanuɗen faamude, ɗe tawata hino ara senndindirande en ɗiɗo. En raɓɓindinoto e muɗum, haray sediran makka dewe. Dewe ɗen, so en ndaari, en taway ko golleeji ɗi tawata ko wonɗi ɓattinde neɗɗo on Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɗi wona waɗireede, ko neɗɗo on waɗirta ɗi, ko fii no o ɓadora mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Amma sediran ma ɗiɗo aadaaji, ɗee ɗo huuwondire, ɗe wonɗe waɗde hakkundeeji meɗen, ɗen ɗon ko neɗɗo woni waɗirde, ko fii moƴƴingol nguure makko on, fii moƴƴingol hakkunde makko e ɗimmooɓe makko ɓe wuuridi ɓen, haray ko ɗum woni waɗirde ɗum ɗon. En ndaari kadi en taway ɗee ɗo dewe, kanje hiɗe hatonjini e anniye. Nde no on tigi waɗa ɗe ko be on tigi fiɓa anniye ka ɓernde makko, wondema ko woni e waɗirde ngal ɗo gollal ko fii ko ɓattina mo Allahu subhanahu wa ta'ala, ko fii ko okka mo yarluye Allahu on. Haray ɗum no hatonjini sediren makka dewe. Amma sediren makka aadaaji, ɗon hannde kadi o hatonjina e ɗum ɗon. Misal jooni, si en ƴetti wano juulugol, neɗɗo on nde himo juula, ko ɓe o fiɓa anniye makko on, wondema haray himo tottude ngal ɗo dewal ngal Allahu subhanahu wa ta'ala farli e makko, ɓador ɗum mo kanko Allah. Ko ɓe haray o fiɓa ɗum ka ɓernde makko. Amma piiji goo ɗi tawata ko aadaaji, ɗin hatonjinaa ko on tigi fiɓa ɗum. So en ƴetti ɗo e misal, immagol, par exemple, looto, ma wuppugol conci muɗum, ma lootugol suudu muɗum, ma lootugol oto muɗum, ɗum hatonjinaa e ɗum. A waɗay ɗum hannde kadi ɗum ɗon jokka e koyde digo. Iwti ɗum haray ko en faamu wondema ɗee ɗo dewe, kañum dewe ɗen e lasili majje on, haray ko huunde haɗaande. A waɗii dewal ngal wo tuma nde heɓuɗaa yamiroore immorde ka Allahu subhanahu wa ta'ala, ma ɗum immorde e Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Dewal ngal a waawataa immaade nii tun wi'a huunde kaari ɗoo, ɗum no nandani mi wati on ti waɗi ɗum haray no laaɓa hino moƴƴi, inna a waɗay ɗum wona dewal, ɗum waawataa wonde dewal. Dewe ɗen kanje ko bee heɓa yamiroore nden immorde ka Allah tawa ko kanko wi'i ya waɗu, maa ko Nulaaɗo on ɓanginan ma wi'i ya waɗu, maa Nulaaɗo on waɗi jama o yi'i wondema ɗum ɗon hino waɗee ko dewal waɗa. Kono si wonaa ɗum, a waawataa immorde nii tun waɗa. Amma non ɗiɗo aadaaji, kanji kadi lasili majji on ko dagagol ngol, bi maana aadaaji ɗin, huuwondire ɗen, fow ka lasili hino dagii, huunde toŋaaka. Ɗon ko sariya woni arde non wi'an ma ɗum ɗoo no toŋaa, ɗum ɗoo no toŋaa, ɗum ɗoo no toŋaa, ɗum ɗoo no toŋaa. Kono tanke sariya on araali wi'i no toŋaa, haray no lukki ka newnaa ɗon, haray ɗa waawi waɗude. Amma dewe ɗen, tanke sariya on wi'aali ma ya a waɗu, no woni ka haɗaa ɗon duwaaka waɗeede. Ko nde sariya on yamir ma o si waɗa. Amma aadaaji ɗin kanji, hiɗa newnanaa waɗugol. Ko sariya on toŋanii ma, haray toŋaama. Haray ko ɗum ɗon tawa e ko senndindiri ɗiɗo. Ko wano non kadi, haray ɗiɗo aadaaji, ɗee ɗo dewe, kanje, ko ɓuri heewde kon a taway ma'ana mum o wanaa ko faamoto, naa ko haqqille ɗen nanngata. Bi maanaa haqqille ɗen waawataa faamude ko fii honɗum wonaa waɗaneede. Dewe ɗen ko ɓuri heewude kon haqqille waawataa nanngude ko fii honɗum wonaa waɗaneede. Si a ƴetti ɗo e misal juulugol, si a lanndike jooni wonkii maa ɗen, ene ko fii honɗum waɗɗinde juulude? A tawa a heɓataa réponse, a anndaa ko fii honɗum wonɗaa e juulande. Si a juulii ko ɗum ɗo waɗata maa ko ɗum ɗo maa ko ɗum ɗo. Honɗum wonɗaa e juulande? Ko fii Allah no yamiri ma yaa juulu, ko ɗum waɗi ɗa juulde. Honɗum woni nder ton? Ko nafa honɗum woni ton? A anndaa si wanaa ɗo fii heɓugol yarluye Allah on. Si a waɗii, woni a ɗoftike mo kanko Allah, kanko wi'i a waɗu. Dewe ɗen ko ɓuri heewde kon ko non wayi. Amma non aadaaji ɗin, kanji haray ko wonɗaa waɗde kon haray maanaa muuɗum on no yaltitan ma, no e kene. Maanaa on hino feeñi, no yaltiti. Maanaa si ko njulayaagal wonɗaa waɗde, hiɗa anndi ko fii honɗum wonɗaa njulanaade, hiɗa anndi intérêt ko wonɗaa heɓude nder ton, hiɗa anndi ko honɗum tanƴiniɗaa nder ton. Haray ɗa renti, hiɗa faami. Si ko lootagol, ɗa anndi si a yehii a lootike, ko fii a laaɓu. Conci ma wuppuɗaa, ɗa anndi ko fii honɗum wuppanɗaa ɗi. Ɗum ɗon fof haray kala ko wiyetee golleeji aadaaji ɗin, ɗum ɗon hiɗa renti, hiɗa faami ko honɗum wonɗaa e waɗande. Si en ndaari kadi en taway ɗee ɗoo dewe, ko ɗe wonaa waɗaneede ko fii heɓugol laakhira on, fii heɓugol moƴƴere nden ka laakhira. Amma ɗii ɗoo aadaaji ko ɗum wonaa waɗaneede ko ɓuri heewde kon a taway ko fii aduna. Haray ko ɗum ɗoo senndi dewe ɗen e aadaaji ɗin. Haray non, hiɗen anndina ɗon toɓɓere himmunde, toɓɓere hittunde, ka karamokooɓe ɓen hino ɓannginane wondema haray ko wi'etee anniye ko o, anniye on hino wona sabu sanjindirgol ɗii ɗoo aadaaji ɗin e dewe ɗen. Bi maanaa anniye on, bonugol anniye on no wona sabu yo dewal yo wontu aada, bi maanaa yo wontu huuwondiral. Moƴƴugol anniye on no wona sabu haa huuwondiral yo wontu dewal. Ko ɗum holli wondema haray oo ɗoo anniye neɗɗo on no haani wattande yila e makko fota. E piide misal, si en ƴettii ɗoo julde jamaa, ko neɗɗo on déplace to yaha ka juulirde juuloya, ɗum hino anndaa pelley ko dewal non. Kono wonii dewal woo, si tawii kañum neɗɗo on o moƴƴinii anniye on, tawa ko yaltini mo ka suudu makko, naɓi mo ka juulirde juuloygol, e ndee ɗoo julde, ko o waɗiri ɗum ko fii ɗaɓɓugol yarduye Alla on, ko fii Allaahu no yamiri mo ɗum, ko ɗum o woni waɗirde. Tawa yaltinaali mo ka suudu makko, naɓi mo ka juulirde, si wonaa sabu julde nden. Oo ɗoo, si o waɗiri nii, haray ko dewal woni ko o waɗi. Ammaa si tawii woni kañum neɗɗo on, o ndaari, o tawi, hee, enen kam mi woni ka quartier ɗoo, yo woti wakkilo kañum kadi juuloya ka juulirde nani, wata jamaa on huto won tigi, wata woti wonɗo ɓe inna o tigi jokkondira e jamaa on, tawa si woti heɓi haaju ɗoo mara hay no hollira jamaa on fii mum, ɓe wi'a on tigi hino serindi, no waɗ ɗum ɗoo maa no waɗ ɗum ɗoo, yo woti wakkilo tumbitoo kañum kadi wattu juulode ka juulirde. Tawa ko on anniye ɗon naɓi mo ka juulirde, on ɗon haray si o yehii, kon ko woni yahude ka juulirde ɗon, kanko ko fii no anndindirra yimɓe ɓe woni mo naɓude, ko fii no heɓira huuwondiral hakkunde makko e maɓɓe, ko ɗum woni mo naɓude. On ɗoo wonaa sabu julde nde woni mo naɓude ka juulirde, ko ɗum woni sabu bonugol anniye makko on. Hannde kadi ngal ɗoo dewal kanko ɗum wontanii mo aada, ɗum wontanii mo huuwondiral. Ko wano non kadi haray, si en ƴettii wano ko aadaaji, ƴetten ɗoo wano dépense. Bi maanaa an, oo ɗoo gorko ko ñamminta ɓeyngu maa e ko ñamminta ɓiɓɓe maaɗa ɓen kon, ɗum ɗoo ko aada, bi maanaa ko jeyaa ɗum e huuwondire ɗen. Si tawii wonii a fiɓii anniye maaɗa wondema ko wonɗaa waɗirde ɗum ɗoo ko fii makko kanko Alla, ko fii Alla hino yamir maa ñammingol ɓee ɗoo, ɗum wonante hannde kadi sadaka. Bi maanaa haray wontanii ma awa dewal, haray ɗa mari baraaji e muuɗum. Ammaa non si a waɗirii oo ɗoo dépense tun fii feere alaa, hara hiɗa waɗa ɗum wonde wuren hara ɗa ƴiipito e ko nanndi e muuɗum, hannde kadi luttay ka woni aada ɗon, ko ɗum woni haray baraaji alaa. Maanaa ko ɗum holli wondema anniye on hino waawi sanjude ɗii ɗoo golleeji, aada o wonta dewal, maa ɗum dewal ngal wonta aada. Wano non, si a ƴettii ɗoo ka wallitagol siɗɗo maaɗa, ka wallitagol musiɗɗo maaɗa, par exemple, marɗo haaju. Musiɗɗo maa heɓii ɗoo haaju, ɗa faalaa ɗaɓɓude ɗoo goɗɗum ko neldaa mo. Si tawii kon ko wonɗaa mo neldude, a anniyike wondema ko wonɗaa waɗirde ɗum ɗoo, ko fii Alla no yamir maa wondema yo a moƴƴo e musiɗɗo maa, si musiɗɗo maa heɓii haaju, yo a wallu mo, yo a daro e huntugol haaju musiɗɗo maaɗa on, ko ɗum wonɗaa waɗirde, haray ɗum ɗon wontanii ma dewal, bi maanaa baraaji hiɗa mari e muuɗum. Ammaa non si tawii ko wonɗaa e wallitorde mo, bi maanaa a ƴettii ɗoo huunde fii naɓangol mo, ko wonɗaa naɓirde, o wi'i ko, "Hee, kaari fewndo mi heɓunoo haaju, o waɗanan huunde kaari, min kadi mi waɗan mo ɗum ɗoo." Maa, "Hee, yo mi waɗan kaari ɗum ɗoo, sabu si naa ɗum o felay lan, si naa ɗum o wowlay ɗum ɗoo maa ɗum ɗoo." Tawa ko ɗum wonɗaa ƴettirde, ko wonɗaa ƴettude naɓana mo kon, ko ɗum naɓirɗaa, haray kon ko wonɗaa naɓande mo ɗon woni tout simple huuwondiral hakkunde maa an e makko. So a naɓanii mo, woni jokkere enɗan hakkunde maa, woni o weltanto ma. Kono haray baraaji alaa ka makko, kanko Alla, ko ɗum haray ɗum ɗon woni aada on tun. Ɗum haray no wi'irɗen non wondema haray oo ɗoo anniye hino waawi yiltindirde hakkunde dewe ɗen, kañum e aadaaji ɗin. Haray ko ɗum ɗoo woni toɓɓere meɗen arandere fii ɓangingol ko wi'etee hannde ka ɗee ɗoo dewe, hiɗen tanƴini wondema haray en faamii si wi'aama dewal, ko honɗum woni dewal. Iwti e ɗum, haren e toɓɓere men ɗimmere nden, ko ɗum woni ɓangingol fii importance ɗee ɗoo dewe, kañum ma e sartiiji jaɓegol ɗum ɗin. Haray si en arii tediren ma fii ɓangingol importance ɗee ɗoo dewe, ko toɓɓere wootere marɗen ko ɓanginen ɗon. Ɗule ko honɗum? Haray ko kanko Allaahu on o ɓangini en ka deftere makko, ko wi'i ɗoo, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kanko Alla o ɓangini wondema, o wi'i, "Mi tagiraali jinna e neɗɗinke si wanaa fii yo ɓe rewan." En anndi jaka, hay fus en tagiraaka si wanaa fii rewugol mo kanko Alla. Holli wondema awa en maraa hay huunde ka ngurndan men aduna ɗoo, en maraa huunde hittunde, en maraa huunde himmunde hewtii ngal ɗoo dewal. Sabu ko sabu ɗum ɗon woni ko tagiraɗen kon. Holli wondema awa ko haanuɗen wakkilanaade kon fof, ko ɓurɗen haanude wakkilanaade ko fii ngal dewal ɗoo. Molay ko ɗoo wonɗen raɓɓinɗinaade e tedire ma e ɓangingol importance ngal ɗoo dewal, sabu ko haa ɗon ari hattude. Haray seliren ma ko yowondiri e sartiiji noon sellugol ngal ɗo dewal, maana an neɗɗo on, so a waɗi ngal ɗo dewal, fii yo ngal wonu ngal selli, yo taw ngal woni e condition mo tawata Allaahu on jaɓay wonde ma a waɗi dewal, haray ɗin sartiiji ko ɗi tati. Sarti arano on, koko wiyetee kon al ikhlas, bi maana laɓɓinangol Allaahu on dewal ngal, tawa kon ko wonɗaa waɗde ɗon, ko fii makko kanko Allaahu subhaanahu wa ta'ala on tun wonɗaa e waɗirde ɗum on. Tawa hay fus jillaa nder ton. Ɗum ɗo woni sarti arano on. Kono kanko Allaahu subhaanahu wa ta'ala o ɓanginirani en ka deftere makko, ba'da auzu billahi minash shaytanir rajim. O wi, "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin." Ana ɓe yamiraaka si wanaa yo ɓe rewu Allaahu on e hoore ɗum, tawa ko ɓe laɓɓinanɓe mo diina kan. Kono o ɓangini noon kadi nokku goo, o daali, "Qul inni umirtu an a'buda Allaha mukhlisan lahu ddin." Wi min on haray mi yamiraama nde mi rewata Allaahu on, tawa noon ko mi laɓɓinanɗo mo diina kan. Holli jaka naa rewugol ngol tun, rewugol ngol jaɓaama wo si tawii hino laaɓi fii makko kanko Allaahu on tun. Si tawii hara ikhlas no e nder muuɗum. Iwi ɗum haray hiɗen ɓangina hadis gooto kadi haray hollay ɗo wondema ko wiyetee kon al ikhlas, ɗum ko bee tawee e dewal ngal, si tawii dewal ngal wonay jaɓeteengal. Haray hadis gooto no ton mo tawata ko Abu Hurayra woni ko filli mo, haray hadis on no ka Sahih Muslim, numéro 1905. Ko wano noon kadi haray hadis on no e nde ɗo deftere hawrunde nde tawata yogaaɓe e meɗen haray no janngude, Bidayatul Mutafaqqih, ka muqaddima mayre ka kañum ceerno on o ɓanginani en ɗon fii ɗiɗo neediiji kañum wonɗo ɗaɓɓude ganndal on. Haray hadis on himo juuti seeɗa, ko woni haray en raɓɓinɗinoto ɗo tun adde ma'ana makko on tun fii no faamiren. Haray fuɗɗoode hadis on no addiri mo noon ko, "Inna awwala nnaasi yuqda yawma alqiyamati alayhi rajulun istushhida." Ko noon haray hadis on fuɗɗori. O ɓangini e nder oɗo hadis wondema haray yimɓe ɓen fuu ko adetee ñaawoyeede ñande janngo ko neɗɗo mo tawata o waɗno jihaadi haa o yani sahiidi e nder muuɗum, wondema oɗo Allaahu on addoyee mo ka darngal, anndintina mo neemaaji ko o neeminnoo mo kon. Mi waɗanino huunde kaari, mi waɗanino huunde kaari, mi waɗanino huunde kaari. Kañum neɗɗo on o anndita ɗum, o inna ko non wonira waɗanano ɗum. Allaahu on lannditoo mo non, enen hiihi non jooni, ɗii neemaaji ɗi mi waɗanno ma ɗo, ko honɗum gollirnoɗaa ɗi'i? O wi'a tigi tigi on, min mi haɓuno fii maaɗa, mi waɗno jihaadi, mi haɓi fii maaɗa, haa mi lutti e ɗum, ko ɗum haa mi woni yanɗo shahiidu. Kanko Allaahu on o daala, a feni, ko goonga a haɓuno, kono ko haɓunoɗaa kon, jihaadi ko waɗnoɗaa kon, wanaa fii an min waɗirnoɗaa. Ko waɗirnoɗaa ɗum hari ko fii yo wi'e ko a cuuco, ko a jon doole, ko ɗum waɗirnoɗaa, e ɗulle kadi wowlano. Ɓaa non ɗum wowlano, ko ɗum woni hatti ɗon, ɓaa ko ɗum waɗirnoɗaa fii mo wanaa fii an, ko ɗum woni a maraa njoddi ka an ɗo, wondema on ɗon o nange, o gusire yeeso makko ngon haa o ukkoye ka yiite. O wi'i e ɗimmo on kadi haray ko neɗɗo anndiniiɗo ngal ɗo ganndal ka ɗo diina, bi maanaa o janngi, o faami ka ɗo diina, yilti o janni ka kadi yimɓe ɓen, o janngi Alqur'aana kadi, wondema oɗo kadi kanko Alla o addoyay mo, o anndintina mo neemaaji e moƴƴereeji ko waɗannoo mo, kañum on neɗɗo o anndita ɗum le, haa gasa Alla o lanndoo mo non jooni, hiihi, ɗiɗo neemaaji ɗi mi waɗannoo ma non, an ko honɗum gollirnoɗaa ɗiɗo? O wi'a tigi tigi on, min, mi ƴettuno tan an on fuu, mi janngi fii kaa ɗo diina maaɗa, yilti mi janni ka yimɓe ɓen kadi, mi janngi Alqur'aana kadi, ɗum ɗo fof mi waɗiri ɗum ɗon fii maaɗa an Alla. On tuma kanko Alla o wi'a mo, o, a feni. Ko goonga, a jannguno fii kaa ɗo diina, jannuɗaa ka jannguɗo Alqur'aana, kono ɗum ɗo fof naa fii an waɗirnoɗaa. Ko waɗirnoɗaa ɗum ɗo ko fii yo wi'e wondema ko a ganndo. Fii yo wi'e kaari no waawi janngude. Fii yaa wacce, fii yaa mante, ko ɗum waɗirnoɗaa ɗum, e ɗum le waɗano. Jamaa on manteno, ɓe wacceno, ɓe wi'i kaari no weli daande, kaari no waawi janngude, kaari no mari ganndal, ɗum ɗon fof ɓe wowluno. Ɓaa non hari ko ɗum waɗirnoɗaa, ko ɗum woni hara ka ɗon hatti hannde kadi, ka an on ɗo min a maraa ɗo njoddi hay huunde, wondema on ɗon kadi o nannge o gusire yeeso makko ngon, haa o bugoyee ka yiite. O wi'i tammo on ko neɗɗo mo tawata Allaahu no yaññani mo arsike, hokki mo nooneeji nooneeji jawle. Oo ɗo kadi Allaahu on addoya mo, anndintina mo moƴƴereeji ɗi kanko Alla o moƴƴino e makko ɗin, kañum neɗɗo on o anndita ɗi. Allaahu o lannditoo mo non, hiihi non, ɗiɗo neemaaji ko honɗum waɗirnoɗaa ɗi? Ɗan ngurndan aduna, o wi'a, e min kadi, mi ƴettuno jawdi an ndin, mi dépensi ndi, mi nafqi ndi fii maaɗa an Alla. Kala nokku ka mi yi'i, ka mi anndi wondema ɗo on hiɗa yamiri yo jawdi waɗe, mi waɗno jawdi ndin ɗon. Kanko Alla o inna ma feni. Ko goonga a waɗno jawle, kono wanaa fii an mi waɗirnoɗaa, ko wonnoɗaa waɗirde ɗum hari ko fii yo wi'e kaari ko dokko, kaari ko okkoowo, kaari ko yaajuɗo junngo. Ko non waɗirnoɗaa, ɗum non wowlano kadi ton, ko ɗum woni hawaray ɗo on a maraa ɗon joddi hay e huunde, wondema on ɗon kadi o ƴette o guse, o ukkoye ka jahannam. Haray ko ɗum woni ma'ana, ko ɗum ñugguɗi, bi ma'ana on ɗo hadis, ko hatta innen en jannga e mo fow ɗo, ko fii haray tammeɗen on, haray ɓaa hino raɓɓiɗi. Haray ko honɗum faameten e nder o hadis, wondema jaka kala ɗiɗo golleeji, so tawi on tigi waɗiraali ɗi fii makko kanko Allahu on, yo anndu haray o perdi. Wasi wiɗen awa haray no jeyaa e sartiiji jaɓegol ɗee ɗo dewe ko wiyetee kon al ikhlas, bi maana waɗirgol huunde nden fii makko kanko Allahu on tun. Si yiwtee ɗum haray sarti ɗimmo on ko sellugol finde neɗɗo wonɗo gollude gollal ngal on non jooni, bi maana al imanu billahi wa bi rasulihi. Yo taw hara oo ɗoo neɗɗo waɗayɗo ngal ɗoo gollal, waɗayɗo ngal ɗoo dewal, ko gomɗinɗo Alla, gomɗini Nulaaɗo makko on kadi. Sabu si wanaa ɗum, ko gollata kon kadi jaɓataake. Ɓe ngeli kanko Alla on, ko non o ɓanginira ni, wi, "Faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibuna." Kanko Alla o daali wondema kala on golluɗo e golleeji moƴƴi ɗin, si tawii tun ko o gomɗinɗo, haray o yeddantaake ɗen golle makko ɗen, anndu wondema ko men winndayɓe kon ko waɗi ɗon. Bi maana holli wondema gollugol golleeji moƴƴi ɗin, ɗum jogitaama ka Allahu o wo, si tawii waɗɗo golle ɗen on ko o gomɗinɗo. Ko ɗum holli wondema haray yimɓe ɓe tawata gomɗina Alla, gomɗina Nulaaɗo on, hay si ɓe golli golleeji moƴƴi, jama on yi'e tawa ɗum ɗo golleeji moƴƴi, kono ɓe maraa njoddi kanko Allahu on, haray ɓee ɗo heeferɓe, ɓe yiyeten hino waɗa golleeji moƴƴi, darnugol labtaaneeji, ñawndugol yimɓe, addugol, bi maana wallitoo tampuɓe, e ko nanndi e muɗum, ko tawata sifotaako golleeji ɗuuɗɗi ko yiyeten hiɓe waɗa. Ɗum ɗo fof hannde kadi maraa njoddi ka makko kanko Allahu on, haray nafa mum on fof, njoddi mum ndin fof ko hatti ko jama o waccata ɓe manta ɓe ɗon, ko ɗon haaɗi. Kono ɓe maraa njoddi ka makko kanko Alla, fii honɗum? Sabu ɓe gomɗinaa mo kanko Alla, ɓe gomɗinaa Nulaaɗo on. Haray toɓɓere tammere nden, e sartiiji jaɓegol ɗee ɗoo dewe, ko ɗum woni haray hannde kadi non ko wiyetee kon ko jokkugol sunna Nulaaɗo meɗen on Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bi maana yo taw hara kañum neɗɗo on, ngal ɗoo dewal ngal woni waɗde ko yo waɗir ngal no Allahu on yamiriri non, no Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ɓanginiri non, hara ko non o waɗiri. So wanaa ɗum hannde kadi jaɓataake, sabu ko ɗum ɗoo woni seede, ko ɗum ɗoo woni ma'ana ko kañum neɗɗo on o seedotoo ko wondema Annabiijo meɗen Muhammadu ko Nulaaɗo Allah. Ko ɗum woni awa si an neɗɗo on, eɗen anndi tugalal aranal ngal ka Lislaam, ko on tigi naatirta kon ka diina, ko wi'ugol, "Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Si tawii ɗum, maana muɗum, a seedike wondema alaa wo reweteeɗo ko hinaa Allah, a seedike kadi wondema oo ɗoo Muhammad ko Nulaaɗo makko kanko Allah. Holli wondema awa a rewataa hay gooto si wanaa Allah. E a rewirtaa Allah on si wanaa no oo ɗoo Nulaaɗo ɓanginiri non. Ɗum maana on kalimatu shahada ɗon. Ɗum holli wondema haray an neɗɗo ngal ɗoo dewal ngal watta ko bee taway ngal seppondiri e sariya on. Bee taway ngal seppondiri e no Allah e Nulaaɗo on ɓanginiri non, wano kanko Allah o ɓanginiri non ka deftere makko, o wi, "Wa ma atakumu rasulu fa khuzuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Haray kala kon ko Nulaaɗo on addani on, jogitee ɗum non, ko ɗum jaɓee ɗum non, ko haɗi on kon e muɗum haray rentee. Holli wondema haray ko kañum Nulaaɗo on ko ɓangini, ko ɗum neɗɗo on haani jokkude. Miɗen anndi kadi no toon hadis mo nena Aisha radiyallahu anha, ko ɗum sowno Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ko fillani en, ka ɓe maaki wondema Nulaaɗo on no maaki, "Man amala amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad." Kala on golɗo golle ɗe tawata yamiroore amen alaa e muɗum, ɗum ɗon ko rutteteeɗum, maana ko joniteteeɗo ɗum, ko ɗum o maraa njoddi ka Allah. E riwaya goo ɓe maaki, "Man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad." Kala on fuɗɗitiiɗo e kaa ɗoo diina amen, ko tawaaka e makka ɗum ko rutteteeɗum, maana ko jonniteteeɗo ɗum. Ɗum ɗoo holli wondema awa ko waɗata kon e ɗee ɗoo dewe, ko yo taw hara ko immorde yamiroore makko kanko Allah, maa ɗum ko yamiroore makko kañum Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Hiɗen waɗa misal e muɗum fii no ɓeydiren faamirde on sarti. Sen ƴetti ɗo e misal tayeerjo. Yen ɗo ko waade wonɗo ñëwde, ko teelaajo. Si goɗɗo ƴetti bagi muɗum, addi ka teelaajo on ño'ugol. Ina lan faala ya ño'anan ɗo dolokke, maa la faala ya ño'anan ɗo tuuba. O ƴetta mesure makko on haa gasa o winda fop. Oya immo yaha. Kañum oɗo teelaajo, o ndaara o tawa oɗo bagi ɓaa hino ɗuuɗi. O ɓeyda mesure ko o waɗi ko ina moodi ɓaa Allah waɗi o bagi na lelloowo. Jooni yo mi ɓeyditu, o ño'a, o yaajina ɓuri mesure ko o waɗnoo kon, maa ɗum o juutina ɓuri ko o waɗinoo ɗon. Si o yaaroyi, ari ndaari tawi wanaa ko o wiinoo mo kon fes o waɗi. O ndaaro tawa ɗum ɗo ɓornantaa ko mo, eɓɓataa few. Ko honɗum hannde kadi feƴƴata hakkunde maɓɓe? Ko o wiyata o e addu, jonnitan bagiya on. Parce que o waɗi, o tawata wanaa mesure ƴettanooɗo, wanaa ko ɓe haddunoo ko woni ko o waɗi. Ko ɗum holli wondema haray awa, kanko Allah on kadi ko non ko addi kon, ko eɓɓi kon, waɗu yer ɗum, wata ɓeydu goɗɗum hoore ɗon, wata ɗuytu goɗɗum hoore ɗon. Ko wano non ka si en ƴetti misal ade wonɗo yeeyde ɗo e misal kafe. Goɗɗo ari komandike kafe, inni lan faala e waɗana no kafe, o inna mo, ɓira on ko goloriya mi faala, haray ko posta o watta nder to wona dute, biredi on a waɗanay lan mayonnaise, e ko sifa wano non. Oya ndaara, kañum, au lieu yo waɗan mo goloriya, o waɗa lait sucré. Au lieu nde yo waɗa posta o, kanko o waɗa Nescafé. Au lieu nde mo waɗana mo mayonnaise, o waɗa beurre. Sifa wano non. Si oya lanndike mo, "Ah, ɗum ɗum waɗanɗaa ɗum." "Ah, ndaa miɗo yi'ude buy, miɗo yi'i buy no waɗde beurre, no waɗde Nescafé. Ko ɗum addi min kadi mi waɗira ɗum ɗo nii." Est-ce que moƴƴa hakkunde maɓɓe? Moƴƴata. Oya hannde kadi jonnitay mo kafe ɗen, ɗaɓɓiray goɗɗum ngoo. Holli wondema haray, kanko Allah on ko o ɓangini kon, ko Nulaaɗo on ɓangini kon, an neɗɗo o waɗu ɗum ɗon. Wata ndaaru fii an hiɗa mari tan, inna a ɓeyda e hoore ɗon, maa hiɗa mari possibilité ko inna a ɓeyda e hoore ɗon. Ko o wi'i kon, ko ɗum watta. Maanaa, so en ƴetti ɗo, si ko fanna, o wi'i ko darɗe nayi juulete, a wi'ata fii an ɓaaɗa hetti a juula darɗe joyi, maa jeego, maa jeɗɗi, maa haa yeeso e ko nanndi e muuɗum. Jaɓataake few, sellataa few, ko bee waɗa, ko kanko Allah o ɓangini kon. Haray ko ɗiɗo tati woni sartiiji sellugol dewal ngal. Si ngal sellay, ko bee ɗiɗo tati. Ko wiyetee kon al ikhlas, waɗirgol fii Allah, e waɗirgol tawa an neɗɗo wonɗo waɗde on hiɗa gomɗini mo kanko Allah e Nulaaɗo on, e waɗira kadi tawa hara no feppondiri e no sariya on ɓanginiri non. Haray ko ɗum wiyetee sartiiji jaɓirgol ngal ɗo dewal. Si iwtii ɗum, aren e toɓɓere meɗen tammere nden, ko ɗum woni ɓangingol ɗiɗo piiji ɗi tawata hiɗi ara bonnugol ɗee ɗo dewe. Jooni, a anndi honɗum woni dewe ɗen, a anndi importance muɗum, a anndi sartiiji no waɗirta dewe ɗen non fii yo ɗe wonu ɗe selli. Si woni haa ɗe selli, no woodi piiji goo kadi tawata ɗi aray ɗi bonna kadi kon ko moƴƴi ɗon. Ko ɗum woni haray no haanani neɗɗo on ko o faama ɗin ɗon kadi. Fii honɗum si wanaa ɗum, o gollay haa moƴƴa, mais o addoya piiji bonnay ɗum ɗon ɗin kadi bona. No wayo si goɗɗo remii ɗo jooni, maa tuti ɗo leggal, maa waɗi ɗo jardin, haa ɗum moƴƴi, ko pelley himo hatonjini e hiwgol ɗum, hatonjini e howgol, fii wata goɗɗum ngo ar bonnana mo kon ko moƴƴini ɗon. Ko ɗum haray ɗee ɗo dewe kadi no mari piiji bonnay ɗi. Haray no jeyaa e ɗum, no karamokooɓe limtirani en non, goo goo on taw ko wiyetee kon sirka. Sirkangol mo kanko Allah e ɗee ɗo dewe. Ɗum ɗon bonnay dewal ngal ko few. Wano kanko Allah on o ɓanginani en ka deftere makko, "La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin." O wi, "Wallahi ko pellet, si tawi tun a sirkanii mo kanko Allah on, pellitu wondema poɓay bona fes gollal maa ngal golluɗaa ngal, ko pellet a laatoto jeyaaɗo e perduɓe." Holli wondema ko wiyetee sirku kon no ara bonnugol dewal ngal few. Hiɗen anndi non ko wiyetee sirku, ko kafidugol mo kanko Allah e dewal ngal, kafidugol mo kanko Allah e huunde nden. Ko tawata ko heeranii ɗum mo kanko Allah tun, ko kanko Allah tun haanaa waɗaneede ɗum, an waɗidaa ɗum e makko e goɗɗum goo. Kanko Allah haray o accanii ko waɗanɗaa kon. Kanko on haray o yoɓataama ɗum ɗon few. Bi maanaa ngal ɗon gollal haray ngal woni gollal bonngal. Haray non ɗen anndi ko wiyetee sirku ko, ko dambugal yaajungal. E fewndo mo saa'i mo fewndiɗen ɗo on, haray no woodi buy e meɗen ɓe tawata hino gollude piiji goo, ɗi tawata ko sirku no jeyaa e muɗum ko wiyetee ndaaro ko. Ɗum non ko tawata ko huunde jaaliinde hakkunde jamaa on, jamaa wi'uɓe wondema ko julɓe, wi'uɓe no jokki kaa ɗoo diina, tawa hiɓe juulude, hiɓe hooridude jamaa on, kono hara ɓe yahay ko wiyetee ndaaro ko, yahugol yiidoya e neɗɗo ɗimmoojo muɗum, wi'uɗo kañum hino anndi piiji wirniiɗi, wi'a no yehi ka on lanndagol on fii haajuuji muɗum, ɗi tawata ko Allah on tun woni humpitiiɗo fii majji, goɗɗo ko humpitaaki, ko Allah on tun on tigi haani fewtude fii majji, on tigi immoo yaha ɗo wi'a no ari ɗon lanndagol. Haray on tigi waɗi ɗum, yo anndu o sirkanii mo kanko Allah, haray ko piiji jeyaaɗi e piiji ɓurɗi e bonde. Si iwti e ɗum, ko ko wiyetee kon murtugol ka diina, ar-riddatu, ko ɗum woni yaltugol ka diina. Si wonii neɗɗo julɗo, e o murti, o yalti ka lislaamu few, o jokkiti keeferaagu, haray yo anndu kala golleeji moƴƴi ko waɗnoo e diina kan fop, haray woni zéro, haray fop perdi. En toro Allah yo dandu en ɗum. Kanko Allah mo ɓangini ɗum ka deftere makko, o wi, "Faman yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum." Kala on murtuɗo e mooɗon, o yalti e diina makko kan, o maayi e ɗum, on ɗon on haray o maayi ko keefeero. Ɓen waɗirɓe ɗum ɗon non, yo ɓe anndu haray poɓi boni golle maɓɓe ɗen. Bi maanaa hay fof so ɓe maraa ko ɓe hetto e yeeso makko kanko Allah. Yiwde ɗum haray tammun ɗum e ko bonnata ɗee ɗoo dewe, ko ko wiyetee kon wajitugol. wiyata kon almannu, bi maana wajitugol, waɗugol huunde nden haa gasa, yiltoo wajita. Bi maana wowlita ɗum kadi. Kono kanko Allah o ɓanginira non, o wi'i, "Ya ayyuha alladina amanu, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Kono e gomɗinɓe, wata on bonnir ɗiɗo sadakaaji mooɗon wajitugol e lorra. Wonti wajiti hare boni, bi maana ɗa waɗitude ɗo sadaka haa gasa, yiltoɗaa bonna sadaka on kadi. Yi'a ɗo tiɗɗo ma, yi'a ɗo ɗimmojo ma, aɗa maapiiɗo, mo tawata hiɗa mari feere wallitagol ɗum, ƴetta jawdi, walliraa mo, ma ñaamete e ko nandi e muɗum, walliraa mo haa gasa, e hoore gunndoo, e hoore sutura, e hoore teddungal, haray ɗum ko moƴƴere moolanaande, baraaji muɗum ɗin ko Allah on tun anndi kadi hattata. Yiltoyoɗaa non, wajitoyaa mo e hoore ɗum. No gasa ñande goo o faljoya e maaɗa, o waɗa ma huunde tawata hawranaali ma, darnaa mo, o wolna ma. E, sikkaano ka o waɗnayno lan ɗum. Min waɗanɗo ma huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Hannde ko an daroto waɗna, waɗani boni. Nde moƴƴere nde waɗanoɗaa mo ɗa fof boni, fof yooli. Ma ɗum wirtaa mo. Wolana kawtal makko, ma woɓɓe goo inna, "He, kaari e mon kan no sonji, fewndo ɗo ko min woni e wallitaade mo huunde kaari." E ko nandi sifa wano non. Ma hannde ko ka an o ari o tori dépense. E ko nandi sifa wano ɗin piiji boni. A wajiti, a wuliti, hannde kadi gollal ngal, ngal boni. Iwde ɗum, haray ɗiɗo piiji tati ɗi won e wonde ɗo, ɗiɗo tati, ɗiɗo on fuu ko ɗi bonnay ɗi dewal ngal ko. Fes, hay huunde luttata, bonay few. Haray no toon goɗɗum goo kadi ko tawata kañum bonnata dewal ngal toppunde wootere, kono mooƴinay ngal seeɗa seeɗa, tawatana ila yahay ɗon hannde kadi haa lannoya ngal few. Maana ɗum noon ko honɗum mooƴinirde ngal, honɗum sunnirde ngal seeɗa seeɗa, ɗum ko ko wiyetee kon alhasadu, maana ngañaniindi. Ko wiyetee ngañaniindi ko, ɗum kadi bonnay moƴƴereeji on tigi ɗin, ɓe geɗi Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaki, wondema ko wiyetee ngañaniindi ko e ko wiyetee gomɗinal ko, ɗum waawataa hawtude e ɓernde wootere. Kono noon ɓe ɓangini nokku o kadi, ɓe maaki, "Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun naral hatab." Ɓe maaki, "He, mi haɗii on dey e ko wiyetee ngañaniindi ko. Sabu hannde no ngañaniindi ndin hindi ñaamira moƴƴi neɗɗo on wano yiite ñaamirta carmalle." Holli wondema ɗum noon kadi ko on tigi haani reenaade e muɗum. Jooni ɗen anndi carmalle, pelle si yiite ukkaama e ɗum, ko heña heña nge ñaamata ɗum. Ko ɗum woni awa ndi ɗo ngañaniindi, si tawi tun hiɗa wondi e muɗum, haray ɗum no ñaamude moƴƴereeji maaɗa ɗi. Ngañaniindi noon ko honɗum? Ko nde yelotoɗaa nde moƴƴere heɓunde ɗimmo maaɗa on yo iw e junngo makko fes, wonana ma an, ma awa hay si wonantaa ma ɗo yo iw e junngo makko an kadi. Hara ko heɓi nden moƴƴere ɗon kon hino muusu ma, hino ƴakka ka ɓernde ma ga. Ɗum wiyetee alhasad. Tanke ɗa wondi e ɗum ɗon, anndu ko moƴƴereeji ma ɗi woni e sumude. Haray ɗum ɗon kadi ko reenetee ɗum e mum. Haray nder nde ɗo toɓɓere kadi e raɓɓindinto e ɗiɗo ko tawaaɗi e ɗin piiji ɗi tawata ko bonnay ɗi, ɗee ɗo dewe. Ɓawti ɗum haray toɓɓere men sakkitorde nden, ko ɗum toɓɓere nayaɓire nden, ko ɓanngingol non haray jooni ko honno non tinnortoɗen e ɗee ɗo dewe meɗen. Ɓaawo en faamude ɗi piiji feƴƴuɗi ɗo fow, hannde kadi yewtugol meɗen fii tinnagol e dewe ɗe wonaa ko metti fii, maanaa ko e konnguɗi raɓɓuɗi ɗi yaaweten yewtude ɗum ɗon hannde kadi. Goo goo, hiɗe wi'a haray tinnagol ɗee ɗo dewe, ko immagol wakkiloo daroo, annda tawo dewe ɗen, annda ñaawooje majje on. En yewti ko honɗum wiyetee dewal. Haray on tino haani immaade, o wakkiloo, o annda ko fii ɗum ɗo o tagiraa, o ɗaɓɓita ñaawooje ɗee ɗo dewe. Ɓay ɗen anndi kañum dewe ɗen, hiɗe woni nooneeji buy. Si o anndii ɗum, o wakkiloo non, o daroo fii tottugol ɗiɗo farillaaji wonɗi e nder ɗee ɗo dewe, kañum e sunnaaji muuɗum. Ɗee ɗo dewe, piiji goo no ton, ɗi tawata ɗin ɗon ko ɗi waajibi e hoore neɗɗo on, ko ɗi farilla e hoore makko, ko ɗi bee, ko bee o waɗa. Goɗɗi goo no ton, ɗi tawata wanaa bee, ko sunna. Ɗum ɗo fof haray on tigi no haani immaade, wakkiloo, o jannga, o faama, o senndindira, ɗum ɗo ko waajibi, ɗum ɗo ko bee mi waɗa, ɗum ɗo ko sunna, si mi waɗii no moƴƴi. Non, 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 haray on tigi no haanani mo ɗum ɗo. So en ƴettii ɗee ɗo dewe, bi maanaa ɗe tawata ko waajibiije ɗe no jeyaa e muuɗum, wano ko wiyetee laaɓal ko, ɗum won salligi, lootagol lonngal, ko wano non ndee ɗo julde, ko wano non oo ɗo zakka, ko wano non hoorugol nduu ɗo lewru suumayee, ko wano non hajjoygol ka suudu Kaaba. Ɗum ɗo ko lasiliiji e dewe ɗe tawata ko ɗe waajibi e hoore neɗɗo on. Ɗee ɗo fuu, kañum neɗɗo on, ko himo haani immaade, o o wakkiloo, o jannga, o faama ɗiɗo, o faama ñaawooje mum e sartiji muɗum fof, ko honno ɗum sellirta. No haanani mo nde o immo, o tinnoo ɗum, hara o welsindaaki. Ɗum ɗo, ka raɓɓinɗingol yewtere meɗen nden, en ƴettay tun gollal gootal pet. E misal, so en ƴettii nde ɗo julde, e ko nde waajibi e hoore neɗɗo on, kañum nde ɗo julde, no nder ton, ko tawata ko julɗe ɗe tawata ko waajibi, ko farilla e hoore neɗɗo ton, julɗe ɗe tawata ko naafilooji, ko sunnaaji. Julɗe farilla ɗen en fof hiɗen anndi ɗum ɗon, hiɗen gelii. Subaka, fana, alansara, futuro, geeƴe, ɗum ɗon ko waajibi e hoore neɗɗo on, ko bee o waɗa. E nder ɗiɗo waajibiiji, no ton haray, e ko wiyetee naafilooji ko, ko wiyetee sunnaaji ko, goɗɗi goo bakiiɗi ɗon. Haray, si en ndaari ɗum, no woodi woɓɓe goo ɓe tawata hino weltindi e ɗee ɗoo julɗe farilla tigi. Woɓɓe goo no ton tawa juulugol ngol ɓe juulata saanga juuletee ɗon. Ko saanga ɓe hetti o ɓe juula, maa ɓe mooɓindira e julɗe buy, ɓe hawtindira ɗum, ɓe juula saa'i gooto, e ko nanndi sifa wano ɗum, ko weltindaare moolanaande. Woɓɓe goo no ton, tawa ko goonga ɓe juulay waqutu julde kala e saa'i muɗum on, kono hara ka suudu ɓe juulata, maa ka nder butike maɓɓe, maa ka biro ka ɓe gollata ɗon, hara ɓe yahataa ka jamaa, ɓe yahataa ka juulirde ɓe juula. Ɗum non fof ko weltindaare. Maa ɗum woɓɓe goo no ton tawata hay si ɓe yahay ka juulirde ɓe juula, kono fayda ɓe yehi woo tuma nde tawata hewtii ka darnde, hara ko on leer ɗon ɓe hewtata. Salminde ɗum kadi ɓe yalta. E ko nanndi sifa wano ɗum, ɗum mo kala ittiri e weltindaare nde weltindi e muɗum. Haray no haani neɗɗo on ko annda wondema ɗum ɗo ko fii ɗum ɗo o tagiraa, o wakkiloo, o reena neediiji wiyaaɗi e ɗum ɗo ɗin, e dewe wiyaaɗe nde tan nde wonde farilla ɗen o waɗa no haaniri non, e ko woni sunnaaji ɗin kanko de o wakkiloo, o waɗa. Haray ko ɗum ɓuri moƴƴande neɗɗo on. So en ƴetti wano nde ɗo julde no wiirɗen ni, e wano yahugol ka juulirde, no haanani neɗɗo on ko wakkiloo, o tinnoo e yahugol ka juulirde, o waɗa yaadu ndun tawa ko law woni ko o yahata. O yaha law ka juulirde, e ndey mo o yaada kadi wondude e needi, hara naa yahugol tawa himo mbellondira e yimɓe, tawa himo waɗa haalaaji awaamuuji e nder muuɗum, yo anndu gila o fokkitike makko mo yawde ka juulirde, ko moƴƴere woni yahude ɗaɓɓugol. Nulaaɗo no ɓanngini wondema haray gila ka on tigi fokkiti ɗon, o moƴƴini salligi makko on, o immike ka makko mo yawde ka juulirde, haray ko e nder dewal ngal o woni, ko e nder julde nden o woni, himo haani waɗde ɗum needi. E nder ɗum kadi o jantoo innde Allah e nder muuɗum, ɓaa haray Nulaaɗo sallam hino ɓanngini wondema neɗɗo on himo yahude ka juulirde ko honɗum o haani janngude. Haray o wakkiloo, o jannga ɗum ɗon e nder ko woni yahude kon. Haray ko ɗum ɓuri moƴƴande e ɗi o weltindagol e wowlugol haalaaji meerenteeji, haalaaji adunayankooji. Eɗen anndi du'aaji arɗi e nder muuɗum ɗin, no ka Hisnul Muslim, on ti wakkiloo, jannga ɗin ɗon, faama ɗi. Haray ko du'aaji himmuɗi, hittuɗi haa feƴƴiti. So en ƴetti oɗo du'a, bi maana hay ko fuɗɗoode muuɗum nden tun. E wi'ugol, "Allahumma ij'al fi qalbi nuura, wa fi lisani nuura, wa fi sam'i nuura, wa fi basari nuura." Non, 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 non. Haa ɗum no joofoyi ka joofi ɗon. Maana himo toraade Allah, yo Allah waɗan mo ka ɓernde makko annoora. Ɓernde nden pelli, si nde heɓi annoora, waɗanaaka e ɗiɗi, ko moƴƴereeji haray woni wonde nder ton. Ko ñabbeeli e jikkuuji bonɗi wonɗi ka ɓernde, ko ɗum yaltude nder ton. Ko wano non kadi ka ɗenngal, ka noppi, ka nanɗe, non, non, no du'a on ardi non haa o lannoyi waɗugol makko. Ɗum non ɓuri mo moƴƴande e ɗi o naatude e wowlugol haalaaji meerenteeji haa o hewtoya ka juulirde. Ko wano non kadi o hewta ko juulirde kadi tawa ko law, hara o waawi waɗde naafilooji ko adii o juulde julde nden. Ko wano non kadi hara so o gayni juulude, o waɗay ɗiɗo zikruuji arɗi ɗi haanaa ɗi waɗeede ɓaawo julde nden kadi. Hara naa salmingol tun kadi immo doga yaha. O waɗa oɗo baqiyatu salihat, o waɗa ɗum kadi no haaniri non. Ɓaara eɗen anndi buy kadi hino weltindoo ɗum non, fota non, fota non, fota non, fota non. Haray woɓɓe ton fayda ko subhanallahi 33, alhamdulillahi, Allahu akbar 30, ko ɗum non tun fayda ɓe waɗata, ɓe terto ɗumaaji heddiiɗi goo. Hinɗi ɗin kadi hara ɗi haanaa terteede. Ma hay ɗin ɗon tigi tawa no ɓe waɗirta ɗi non, hara wonaa no haaniri, tawa no yaawi haa feƴƴiti. Subhanallahi on, tawa nan tun ina sub, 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 hara sa ɓanni nuuru ma ɗum ka ɓe woni wolde ɗon, ko ɗum ɗon tun nanta e ɓe wiya. Sub, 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 hara ko non woni yaarude. Alaa wolde haala laaɓuka, haray ɗum ɗon ko sama kala, ko ɗum fijirgol dewe ɗen, ko ɗum weltindagol e ɗee ɗoo dewe. Haray no haani non tigi ko wowla ɗum no haaniri non, o annda kodi ko fii ɗum ɗo woni ko tagiraa. Ko wano non kadi so o gayni juulude, o watta naafila ko watte ɓaawo ɗon, o waɗa du'a kadi. Ɗum ɗo fof haray ko non o haani waɗirde ɗum si o déplace o non ka wonno immo o hoota. Haray ɗon o waɗi gollal ngal no ka haaniri non, ko ɗum ɗo watti ɗen haani wakkilaade, tinno waɗira non, ko ɗum ɓuri e moƴƴande, edii waɗirgol tun no waɗiri non e hoore welsindaare. Ko wano non haray on ti wakkiloo kadi e naafilooji goo ko yowondiri e ndee ɗoo julde, wano juulugol witri on, ko wano non juulugol salatu duha, e ko nanndi e muuɗum. Ɗii ɗoo moƴƴereeji fof hara on tigi welsindaaki. Ɗum haray so en ƴettii ndee ɗoo julde no wiirɗe non, haray waajibiiji no nder ton, Sunnaaji no nder ton, no haani on tigi o tinno e ɗiɗo fow. No yewtirɗen ɗo ni fii nde ɗo julde, si ko fii suuma yawɗen, en taway ɗum ɗon kadi no ton korka kan ko hoorete farilla, no ton ko hoorete hara ko naafilooji. So en ƴetti fii ko wiyetee zakka kon, la même chose. Kala dewal ngal ƴettuɗen, en taway no ton waajibiiji goo, no ton sunnaaji kadi takkiiɗi e muɗum e neediiji muɗum, haray ɗiɗo fow, kañum neɗɗo on himo haani wattande yila e ɗin. Ko wano non kadi ɗiɗo al azkaariji, bi maana piiji ɗi kanko Allahu on o addani en, ko Nulaaɗo sallam ɓangdani en, ko on tigi haani jantaade innde makko kanko Allahu on e ɗee ɗoo dewe. Haray on tigi no haani wattande yila e ɗum kadi, wota hara o welsindaaki, o anndita wondema ko o tagiraa ko fii rewugol mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɗoo yo jooɗaade e ndaarugol filmuji, ɗoo yo jooɗaade e ndaarugol peseeji, ɗoo yo jooɗaade e ndaarugol seriiji, ɗoo yo jooɗaade e ndaarugol ballon e ko nanndi e sifa ɗin piiji. Piiji ɗi tawata ko piiji puyndañji ɗi tawata addantaa mo nafa hay e huunde, ɗi martinantaa mo lorra hay e huunde, tawa himo acci ɗiɗo azkaarji haanuɗi waɗde, ɗi tawata si o waɗi ɗi himo mari moƴƴere heewnde e muɗum, o jooɗo o welsindo e ɗin ɗon, o jokka ɗiɗo piiji puyndañji, haray ɗum ko welsindaare, ko faljere moolanaande. Ɗiɗo azkaarji ɗi anndi hiɗi ɗuuɗi. Ɓe njetti nde ɗo deftere meɗen Hisnul Muslim, kanko jooma nde ɗo deftere, hiɗen toro Allah on, yo Allah o yaafo mo, hiɗen geli wondema haray o feƴƴini ɗe balɗe ɗo. Himo ɓanginani en piiji heewɗi e nder tun, piiji ɗi tawata ko selluɗi, laaɓuɗi, karamokooɓe no fottani e muɗum, ko on tigi janngata tuma nde fini, ko janngata hino naatde hurgo, ko janngata si yalti ka hurgo, ko janngata sino yawde ka juulirde, non, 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 non. Kala golleeji ñallal on tigi ngal fof, piiji ɗi o janngata, haray on tigi no haani wattande yila e ɗin. E azkaariji ɗi tawata on tigi no haani waɗde bimbi e kiikiiɗe, bimbi e kiikiiɗe. Si on tigi wakkilo, tabitay ɗin, o waawa waɗde ɗin, o suɓa, awa hay goɗɗi e majji, awa hay seeɗa o waawata waɗde ɗi fof. Sabu moƴƴereeji heewɗi no e muɗum, so en ƴetti ɗo e piide misal. Hino ɓanginaa ka deftere to wondema so a janngi Al Ikhlas wal Mu'awwazatayni, bi maana Qul huwallahu, Falaq e Nas. Nulaaɗo sa sallama wondema iɓe maaki, "Man qalaha salasa marratin hina yusbihu wa hina yumsi, kafatuhu min kulli shay'in." Mo janngi ɗi ɗo laabi tati bimbi, laabi tati kiikiiɗe, ɗi yonanay mo kala huunde. Bi maana ɗin ɗo yoni ko hiwa mo, danda mo kala ko wuli kon fof. Haaju ma yawgo inna ɗa ɗaɓɓo e nokku goo hijaabu ma goɗɗum ko nanndi e muɗum. Allah on no addan ma wano ɗiɗo, Nulaaɗo on no ɓanginan ma wano wa ɗiɗo. Ka a hoolaaki haray ko Nulaaɗo on woli kon, ko goɗɗo goo wolta ko ɓurta hoolaade. Haray on tigi watta yila. No jeyaa e muɗum oɗo du'a, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika." Non, non, oɗo kadi haa ka o yaltoy ɗon, hiɗen giɗi no ka deftere ton. Kanko Nulaaɗo sa sallam ɓe maaki, "Man qalaha muqinan biha hina yumsi, fa mata min laylatihi dakhala al janna, wa kadhalika idha asbaha." Nulaaɗo on sa sallam maaki wondema mo wuli ɗum ɗo, tawa himo felliti ɗum, saanga ka niɓɓata ɗon, si o maayi e nder on jemma ɗon, o naata e aljanna. Ko wano non kadi si ko bimbi o wuli ɗum, si o maayi e nder ñallal ngal, o naata e aljanna. Ko non tigi jooɗanto weltindo e sifa ɗiɗo piiji, huunde tawata ko wonɗa e janngude, ko tawata ko ƴettantaama hay minitaaji buy, tawa so a waɗi ɗum ɗon e hoore ɓernde laaɓunde, e hoore anniye moƴƴo, si a ar maayude e nder nden ñalaande ɗon, ko a naatoowo aljanna. On wonti accanta ɗum ɗo jokka piiji puyɗi goo. E ko nanndi wano ɗi, ko ɓanginirɗen ɗiɗo, haray ko ka raɓɓinɗinagol, haray sifa ɗiɗo hino heewi toon so yiltike e deftere nden, haray en yi'ay toon piiji buy ɗi tawata ko moƴƴereeji, haray ko ɗum ɗo wonta toɓɓere meɗen sakkitorde nden. Hino ɗuuɗi en waawata ɓanginde fof, haray nde ɗo yewtere ko juste fii sappinangol en tun, haray anndinay wondema ɗee ɗo dewe moƴƴereeji heewɗunde nder muɗum. Ko ɗum ɗo woni ko tagiraɗen en haana westidaade. Ɗum ɗo ko en haanuɓe immaade, jannga ɗum ɗo, wattana yila e ɗum ɗo, wakkiloo darano ɗum ɗo, haray ko ɗum ɗo woni soobee on. Anngal wattangol yila e ɗum ɗo, jooɗa o, uggino e ngurndan aduna tun, yejjita fii ɗee ɗo dewe, haray ɗum ko majjinay ɗum on tigi. Seytaan non, hiɗen anndi ko ɗum ɗon welata mo, haray ko uggingol en, e fewtina en e piiji goo, weddintina en e ɗum ɗo, e nde ɗo moƴƴere, haa faɗe nde ɗo moƴƴere. Haray ko ɗo wonɗen e haaɗude, hiɗen toro mo kanko Allah subhanahu wa taala, yo o faamin en, e kanko Allah, kanko woni jogiiɗo ɓerɗe meɗen ɗen, yo o wallu en, o faamina en ɗee ɗo dewe, o waɗa en immotooɓe daranoo ɗee ɗo dewe, o mattinan en seytaane moggo meɗen, o mattinan en seytaane moggo ɓeynguureeji meɗen ɗin kadi, o tabintina en e hoore laawol ngol kanko Allah, hiɗo yarli, o waɗa en tinnotooɓe e ɗee ɗo dewe, o danda e wongol welsindotooɓe e ɗee ɗo dewe, ugginotooɓe e weli foti aduna tun, yejjita fii ko tagiraa kon. Hiɗen toro mo kanko Allah yo moƴƴinan en ɗiɗo golleeji meɗen, o waɗana en kala ko watten kon e ɗee ɗo dewe, tawa ko ɗaɓɓirɗum yarlo e makko on kanko Allah subhanahu wa taala, o hawrindina e ko yiɗo yarli kon, o tabintina e laawol peewal. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.